والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تدرى بجولبة إن دون كنت بفقه إن دون كنت بباب والجولدة شنو بابو جلم لم ندي هكولاراني باب والجولدة من درماجم إن كوشنو فارلا جولدة بسنة جولدة بكدا جولدة ببنو جولدة be kuuɗe dagiiɗe ha nder julde. Julde ɗum baabowol peecingol masin margol masalaji lattiɗi ɗuuɗɗi limlimnuɗi, e kadi nder masalaji lattiɗi kimmiɗiniɗi kimmotoɗi julɗo ha nder julde man ɗo baabowol wiyete baabowol kire ha nder julde. Juulowo fe'oto ha nder julde maako man ɗo o hira. Hirgo ɗum wadgo hunde be laawol yejjitidgo, kanjum man wiyete hirgo. To goɗɗo o waɗi hunde amma be anniya, oɗo andi o waɗi ɗum, oɗon nufi, ɗo kam ɓe mbiyata ɗum kire. Amma je bolwanten ha ɗo kam o huwa ɗum amma dow o woytu, eɗen ɗum ukko ha nder julde, ɗum latto ɗum boofol ngol o ukkoto ha nder muɗum alhaali o woytu. Yo ɗum fe'oto ha nder julde, yaake feere goɗɗo o woofan ha nder julde maako o tawa o usti goɗɗum ha nder maare, o waɗay ɗum ha babal hani ɗum waɗi. Yaake feere bo o tawan o ɓesdi goɗɗum, hunde nde kam nde waɗatake no, amma o waɗi nde ha nder julde majum. E nden ƴamol waɗa noyi o waɗata, jotta kam julde man to woodi ko fe'i ha maare kam fuu o wurto nde noon na, o foɗɗita hesre na, aa walla to woodi ko fe'i ha nder julde man kam o juula noon o timmitina nde, ɓaawo majum haala man timmi noon o waɗa istighfar na. Noyi o waɗata ha ɗo man on baabowol kire warata jaabo. Noyi o waɗata goɗɗo on kaɗɗo boofol wakkati o ɗon juula, noyi o waɗata baabowol kire jaabo to en dow ƴamol man. Waɗgo boofol ha nder julde goɗɗo o ɗon juula o woofa man ɗo, ɗum hisatako, ɗum hollata ba goɗɗo man o geebiɗo, malla ba goɗɗo man julde man himmaki mo. Na dole ɗum wona noon, foti goɗɗo o lattoto o ɓoociɗo o jankiniɗo ha nder julde maako, amma be noon man fu bo kire pe'o ha nder julde maako. Ngam man annabijo alayhi salatu wassalam kanko on wiyete mawɗo yankiniɓe ha nder julde maako, amma be noon fu o hiri ko ɓurata marrare ha nder julde maako. Allah waɗi kire maako man bo ɗum hayru. Be man ummatore faami to goɗɗo hiri noyi waɗata ha nder julde, be hirgo annabijo alayhi salatu wassalam. Annabijo o hiri wakkati feere o silmini o wejjiti jooɗaago ɓaawo o juuli darɗe ɗiɗi. O juuli darɗe ɗiɗi o ummani tatabre noon o jootaki. ɓaawo man o timmitini julde maako o sujidi qabla, e noon bana ha ko janngunoɗen keña ɗo ha qissa Zulyadayn, annabijo alayhi salatu wassalam o juuli darɗe ɗiɗi ɗum julde asiri, o hiri o silmini. enen ɓaawo man Zulyadayn man wolwani mo, ƴami mo ɗo kam julde man wartirama darɗe ɗiɗi noon na walla o yejjitit? O wi kay ɗiɗi fuu na noon. Nde o ƴamtindi ɓe mbimo bana Zulyadayni wi noon ɗum darɗe ɗiɗi o juuli, o ummi o timmitini julde man, ɓaawo man o sujidi baada. Enen babe goɗɗe bo waɗan bakin tati annabijo alayhi salatu wassalam o hiri e o sujidani bo kire maako. E nden man kam hirgo man kam na ɗum aybe, lattago goɗɗo o hiri ha nder julde maako na ɗum aybe. Aybe kam soyde andugo noyi o woɗɗinirta ɓaawo to o hiri. Yo kadi modiɓɓe mbi ani sujididgo kire ha nder julde man ɗo kanjum man wiyete sunna. Bimana sujididgo kire to goɗɗo o hiri o wo'itina julde man ɗo, kanjum man wiyete ɓurɗum dininta o elimina julde man, o fuɗɗita hesre. To on ɗo goɗɗo o hiri fu o sakkina julde man fu o fuɗɗita hesre, ɗum lattaki ɓurɗum. Ko wiyete ɓurɗum kam o sujida kire. Ngam man ɓe mbiya julde ñootande, julde takkande, ani nande bana nde waɗi wurde goɗɗo takkinde, julde takkande ɓuran julde fuɗɗitande. Julde nden nde goɗɗo waɗata kire ha mum o lorto o ñootande o takkande ɓe sujididgo kire man ɗo, kayre mon ɓurata dininta julgo hesre wonde feere. E noon man bo julde ma ko takkande man nde o hiri ha muɗum man ɗo, haadgo dow maare noon ɓurata dininta fuɗɗitidgo nde fayin. Goɗɗo foti o wiya min kam mi juuli mi waɗi kire mi sujidi kire kam, amma be noon fu ndikka mi fuɗɗita wonde bo ɗe lattoɗe ɗiɗi, nde bo latto lamde tal noon wala kire ha muɗum. Ɓe mbi la, julde ma ko artunde takkande man nde ɓuran nden man bo.
nden nde ɓuran o élimina arande man o juula wonde o timmitina wonde o ɓesda wonde fuu takkande man kayre man wiyete ɓurde ngam kanjum man wiyete ko annabijo alayhi salatu wassalam o waɗi annabijo waɗata sina ɓurɗum annabijo nde e hiri man ɗo o éliminayi julde man o fuɗɗiti keso e noon man bo ɓaawo o sujidi kire ha julde man bo ɓaawo man o wi'ay ndikka o fuɗɗita ɗe kadi bo e nden man kam ko wiyete sunna kam goɗɗo haata bana ko o haaɗi man to kire man pe'ake kam hutinira be kire man bana o huuwi kanjum man wiyete sujidere kire en andi masala sujididgo man ɗo bana mbinoɗen ha puɗɗen babuwol julde ɗo goɗɗo ha o heɓta o wawa babuwol hirgo ɗo tomi hiri ni cujidanmi kam sey o maitrise farillaji julde sunnaji julde yiɗaɗi julde ɗum kam sey o anda ɗum o ɗon mandi ɗum be hoore deydey to woodi ko fe'animo kam o andi ɗum ɗume o acci o andi ɗo kam ɗum farilla o accina ɗum sunna o accina ɗum giɗa ɗum o accina bawɗo banni kanko man wiyete o wawan o sujida amma goɗɗo mo wawata sendidirgo jusuji julde man o juulan julde mako kam laaɓde amma to ɓe mbimo ɗume woni farilla ha maare ɗo o wawata o heɓta ɗume wiyete sunna ha maare o wawata o heɓta ɗume wiyete giɗa ɗum ha maare o wawata o heɓta o kam caɗɗum jamum ha o sujida kire ha o wawa heɓtugo sujidere kire ngam sujididgo kire man ɗo ɗon basoro dow andugo kuje tati man en andi kire man ɗo sababu mum kam gotel caka ɗiɗi imma ɓesdugo malla accugo ko waɗata goɗɗo o sujida kam imma woodi ko usti ha julde man nden julde man ɗo nde tiggayi woodi ko usti ha maare o usti hunde man bo o wawai hebbitingo nde o sujidoyan kire imma bo o ɓesdu hunde wonde nde wala ha julde man o ɓesdi ɗe ɗo man bo waɗan o sujida kire to eni kam to ha heɓta ɗume o sujiditta kam to ɗum ngal wayake ustugo ɗo sey o fama ɗum ɗume o usti ngam ko usti man foti latto farilla to ko usti man ɗum farilla kam lattona ɗum babuwol sujididgo heƴata ha majo wondo goɗɗo on o juuli amma o tawi ha julde ma ko ɗo woodi darde nde o jangayi jiido a woodi darde nde o ɓamtaki ha rukku'ere woodi darde o sujidino sujidere woore ha muɗum ɗo fu ɗum kuje farillaje e ɗo man ɗo sujidere heɓata ha majum wala sujidere nde o sujiditta noon wara ciknanamo jiido malla siknanamo rukku'ere malla ciknanamo sujidere e sakko ma to ko acci man darde yakke feere goɗɗo oɗon hira ɗum julde marande darɗe nayyi amma o juula tati o silmina ɗum waɗamo bana nayyi o silmina o heɓta ase ɗum tati o juuli de na ɗum nayyi yaake feere o wiya o sujidan kire o juula sujide darɗe ɗiɗi o sujida sujideje ɗiɗi to sujidere mako ɗo wawata cika darde sujidere kire wawata hebbitina darde nden ko acciman ɗo kam poids majum ɓuuri sujidere kire enen sey o ummo o timmitina ɗum e nden man kam acca ɗum man to ɗum farilla kam sujidere kire kam wawata heɓɓa ɗum e nden to goɗɗo man o anda noon kam foti o acca farilla oɗo jogi babuwol kire farillaji o accatama oɗo sujida kire e nden warta kanko kam andugo ma ko babuwol kire torrimo ndika to o andanogol ma o fuɗɗitanno nde noon tema amma jo'ingo ma ko andi babuwol kire ɗo warta torrimo ngam juule ma ko goɗɗe kam luttan timmiday nakkisiɗe man ni noon foroy kire bo warno ha timmitina ɗe to e noon boyake feere waɗan goɗɗo ko acci man ɗo ɗum sujidantake ko acci man ɗo ɗum pamarum ha julde ɗum yottaki sujidanego e nden o sujidana ɗum foti goɗɗo lattoyo o acci waɗugo subhana rabbiyal ala wa bihamdi malla o acci waɗugo subhana rabbiyal azim wa bihamdi ha rukku'ere mako malla ha sujidere mako to malla o acci waɗugo salatu o waɗay salatu ha tahuye mako ko nandata be man e nden man o laara o acci hunde ha nder julde o nanɗo bo ɓe mbi to goɗɗo usti kam qabla sujiditta o tawa o wiyani kam na usti subhana rabbiyal ala malla usti subhana rabbiyal azim to malla bo usti habbirago woto woodi habbirago ngo o habbiray e nden o sujida ngam sabida majum o sujida qabla bo ɗo sujide iga julde timmay e nden to o sujido e qabla ni o nastini hunde wonde noon ha nder julde kadi bo sujidere mako man ɗo warti wala babal ha nder julde hokki ɗum babal ha nder julde e ɓe man warta ɗo bo moti ɓe mbiya julde mako man wonnoto ngam sabida majum to goɗɗo o sujidi ngam o acci giɗa ɗum julde mako wonnoto mbi to o sujidi ngam o acci giɗa ɗum ko sujidinimo bo imma be amdi malla bo jahilare to goɗɗo o sujidi ngam giɗa ɗum kam ɓurnat fu jahilare waɗata ɗum to noon kam julde mako wonnoto sina to o sujidi o
ko acci man ɗo ɗum waɗimo bana ɗum sunna cembiɗinaka ɗum sakli ha hoore ma ko andi giɗa ɗum kam ɓe cujidanta amma o hiri o woofi o sujidani ɗum o kam sujidere mako man warta ɗum ɓesdugo ha julde kayre man kadi bo sey o sujida baada ngam sabida ɓesdari man to nden ɗo man bo warta to goɗɗo o anda giɗaɗi ha nder julde malla o anda to goɗɗo acci giɗa ɗum sujidantake kam foti oɗo acca giɗaɗi oɗo sujida qabla wartani kam babuwol kire kam ɗo waddanamo bononde ha nder julde na warti ɗa bo'itinojum ha mako babuwol kire na mahojum innama gibbinojum babuwol kire na ñootojum innama ceekojum ha mako to e nden man kam ko luttata goɗɗo sujidanta kam ɗum masala sunna ngal accugo kam to goɗɗo no acci sunna ha julde sunna man imma sunna cembiɗinaka to noon kam ko ngota foti o sujidana ɗum qabla malla bo sunna ka cembiɗinaka ka sembiɗinaka sunna ɗiɗi malla bo ko ɓurata ɗiɗi nder sunnaji ɗi cembiɗinaka kanjum o acci ɗo man bo o sujidanan ɗum qabla e nden man kam babuwol kire man ɗo ngol ɗo mari alaqa cembiɗka masin be yani taksimat pecciguji ɗi modi ɓe gaɗi ha nder julde man ɗo farillaji ɗo sunnaji ɗo giɗaɗi ɗo gañaɗi ɗum man ɗo goɗɗo bawan ɗo sujida kire wofata kam sey o laato ɗum mandi ɓurnamaji man fuu nden man wiyete foti o sujidan kire o wofata ha sujiɗiɗgo mako kire to e ɓawo ɗon ko larani sujiɗiɗgo kire man ɗo bana ha mashaba malikiya kam rannoma ɓe ɗon gaɗi to goɗɗo on o ustima o usti bana mbiɗen usta ɗum mako man bo ɗum sunna gota cembiɗinaka malla bo ɗum sunnaji ɗiɗi malla ko ɓurata ɗiɗi tampuɗi ɗo man kam o sujida qabla to ɓe mbi qabla bo o sujidan iga o siwa silmingo qabla kam bana wigo ko arti silminago mako nden sujidere man waɗata nden kam to ɗum nakkasa waɗi ha julde man nakkasa man bo waɗi ha gal sunna cembiɗinaka malla bo sunnaji ɗi cembiɗinaka ɗo man o sujidan ko wiyete qabla ko nufete be majum bo o sujidan sujideje ɗiɗi ko arti o wiya assalamu aleykum to o jotake jonde ragarere o waɗi attahiyatu o timmini ɓawo majum o sujida sujideje man ɗiɗi o fuɗɗita attahiyatu man ɓawo man o fuɗɗa silmingo ɗo inde man qabla ɗo kam to o usti e to o ɓesdi bo ɗo man o sujida baada e nden baada bo ɗo kam o renan ha o silmina nden man o waɗa attahiyatu o silmina to o silmini oɗo jooɗi man ɗo o sujida sujideje ɗiɗi o fuɗɗita attahiyatu fahin o silmina e nden kam qabla ma ɗon holla ɗum cikitingo ngam man qabla ɗon waɗe iga goɗɗo siwa silmingo woodi ko o nakkisi ha julde man iga julde man o siwa wurtago ha maare o sujida sujideje man ha ciknanamo ko o nakkisi ha julde man baada bo kañum bo ɗum tuubgo ɗum istighfar ɓesdugo maako man ɗo o waɗi ko hanayi ngam man o silmina o timmina julde kam o timmidiri be mum ɓawa man o sujida sujideje ɗiɗi ɗo bana ɗum yelditanago Allah ceniɗo woodi ko o waɗi ha julde man waɗatake no to ɗo bana ha masaba malikiya kamɓe kam arannoma to goɗɗo o usti kam o sujidan qabla to o ɓesdi bo o sujidan baada amma bana ha masabaji goɗɗi bo ɗon mari uslubji goɗɗi to en koji bana ha masaba shafi'iya kamɓe kam ha maɓɓe sujidin ko foroy qabla ɗon babuwol kire ha maɓɓe ɓuran hoygo babuwol kire ha masaba shafi'iya koyɗum dow ha masaba malikiya ngam kamɓe kam juulowo nde hiri fu sujida qabla tan wala o ɓesdi wala o usti to o hirini o ɓesdu malla o ustu fo o sujida qabla to en koji bana ha masaba abu hanifa hanko bo aksu masaba shafi'iya juulowo nde hiri fu sujida baada tan juulowo nde hiri fu kañum kamɓe bo ha maɓɓe kam baada noon qabla wala to en koji bana ha masaba imam ahmad kamɓe bo ɓe koci babe joyi kanje man ɗo annabijo alayhi salatu wassalam goɗɗe man o sujidi qabla goɗɗe man o sujidi baada to ɓe mbiya kanje man malmal noon kam to ɗe ukkake kam goɗɗo man o sujida qabla malla baada man bana no annabijo sujidiri amma to kire man wurtake babe joyi man kam tum o sujida qabla no to luuti babe joyi man ɗo o sujida qabla en kam man aseni kam masala sujiditgo man ɗo ɗum ɗon mari feecamre to en dardi ɗum ha mashabaji julɓe man fuu kam fuu mbiya ɗum woodi wiɓe qabla corok cujiditten noon baada wala woodi wiɓe cujiden baada foroy noon qabla wala bana malikiya cendidiri mbi to yake ustugo ma cujiden qabla to yake ɓestugo bo cujiden baada nden ɗum waɗi feecare ngam man ko wa masaba malikiya tawen ɓe mbiya to wonɗo goɗɗo qabla nangimo amma o woyti o sujidi baada qabla nangimo amma babal qabla ko o sujidi ɗum ɗum baada malla bo ɗum baada nangimo o sujidi ɗum ɗum qabla ɓe mbiya sahoto ko waɗi ɓe mbiyata sahoto
ngam ɓe ɗon geccitano ko modi ɓe woɗɓe mbi ngam bana o waɗiri ɗum man ɗo to ɓe jaari ɗum ha modi ɓe woɗɓe kam mbiyan sahake kamɓe bo ɓe mbi ɗo man ɓe bonnata julde ma ko ɓe majum ɓe mbiyan sahoto to ni kam bana fura gonga ha yeeso min ɗo ɗum fura malikiya e nden en ɗon jaha ɗo babuwol to goɗɗo o ustima o sujidan qabla to o ɓesdi bo o sujidan bada to deftere wonde ha yeeso men nde jangueten jotta babuwol man ɗo ɗum deftere laadari bana mbinoɗen keña en cuɓi deftere man goo kam gam ɗum fura malikiya kanjum man wiyete ko kutinirten ha ɗo ɓurnal fou e ɗiɗaɓol bo ɗum deftere man ɗuɗɗum nder yimɓe fou janguɓe deftere man babuwol kire man bo ɗum babuwol kimmiɗinigol ha deftere man e tataɓol man bo deftere man be nde famarde fou ha babuwol kire man nde we'iti babuwol man nde waddi masail far'iya masail yani pamari ko laranta kire man ɓurnal fou bo ɗi juulowo ukkoto ha nder muɗum ngam man cuɓɗen bana babuwol kire man kam kojen ko woni ha deftere laadari man to o wi bana haɗo en ɗon mari deftere laadari amma waɗirande be su'al be jawab su'al o wi ma hukmu sujudi sahwi fi sala ɗume wiyete kiita sujidere kire man ha julde kam kire nangiyam mi sujida ɗo noyi wiyete kiita man o wi wa sujudu sahwi fi salati sunna e nden sujiditgo kire ha julde man ɗum sunna nden wigo ɗum sunna man mana man yiɗi wiigo sujiditgo man ɗo kanjum man wiyete tokkago annabijo alayhi salatu wassalam e nden soyde sujiditgo o wi a accan julde man fuɗɗita julde hesre kañum kam nan sunna e nden ko wiyete kiita sujiditgo kire man kam sunna nden sujiditgo man kanjum man wiyete ɓurɗum dinin tasakkingo julde man fuɗɗita julde hesre ma hiya kayfiyatu sujudi lil nuksan eɗen mo ɗiɗaɓol wi e to on ɗo goɗɗo juulowo usti ha julde mako kam noyi o sujidirta kire man qala falin nuksani sajidatani qabla salam to goɗɗo on o usti o sujidan sujideje ɗiɗi ko arti o silmina e nden o sujidan ko wiyete qabla o sujidan ko arti o silmina e sujiditgo man bo waɗan bada tamami tashahudain ɓawo to o timmini tahuyeji ɗiɗi timmini attahiyatu e nden ɓawo majum bo o timmini salatu dow annabijo alayhi salatu wassalam waɗi attahiyatu waɗi salatu e nden majum o sujidoya sujidere kire man iga o siwa silmingo thumma yazidu badahuma tashahudan akhar e ɓawo sujideje man goo bo o ɓesda tahuye tataɓo kadi bo to o sujido e qabla man ɗo o silminta noon inama o fuɗɗita kadi bo attahiyatu marrare wonde amma ɓe mbi o haɗa dow attahiyatu noon yani tahuye gaɗetenga ɓawo sujiditgo kam o ɓesdata ha maga salatu o ɓesdata ha maga do'a innama o hata dow attahiyatu feere muɗum e nden ɓawo majum o silmina e ɗo kam ustuɗo banni o sujidirta usta ɗum man bo kanjum mbiɗen sunna cembiɗinaka goota malla bo sunnaji ɗi cembiɗinaka ɗiɗi malla bo ko ɓurata ma hiya kayfiyatu sujudi li ziyada e o wi e noyi goɗɗo sujidiranta to ɓesdi ha julde bo to kana ustuɗo yake feere bo na bofol man waɗan be ɓesdugo foti goɗɗo o ɓesda sujideje ɗiɗi ɗo o tawa o sujidi tati foti goɗɗo o ɓesda jiido marra gotel ɗo o tawa o jangi marra ɗiɗi kanko foti goɗɗo o ɓesda zura darɗe nayyi ɗo o tawa o juuli joyi ɓesdugo to ɗo kam ɗum ɓesdari lattidi ha jinsi julde foti bo o ɓesda ɗum lattaki ha jinsi julde na ɗum qualité julde na ko huwete ha nder julde o huwi ha ton to bana foti o wolwi kalimawol be o hir en jangino keña wolwugo wonnan julde amma wolwugo man ɗo to ɗum ukkake be boofol ɗo kam ɗum nastan nder babuwol kire goɗɗo sujidana ɗum to ɗum ɗuuɗay ani goɗɗon wonɗo ewnake mo oɗon nder julde o yiti oɗon nder julde o ñotake naam o hir o nooti naam man ɗo wonnatamo julde amma tefranmo